Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen, garin makediten jonandu asli meɗen. Allah innumi tagiɗo sautu dande neɗɗo e pullo baɗɗo kode radio international. Allah mo bawɗe waɗiɗo fulɓe saki duniyal barka hamada ɓurnaɗo takle bajjo Allah. Seniɗo getteten hokkuɗo en ɓurduɗi ɗiɗi dina e asli Afirka fu wala ba meɗen. Islama abba men pulaku yendu inna meɗen. Kode radio sautu ndumen international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen, garin makediten jonandu asli meɗen. Jamdi joytati jemma to hiri kode fu maɓiten makediten radio kode international. Taskaramji janginanɗi andinanɗi famtinanɗi. Kode radio welnana fulɓe international. Bapullo e woni fulato i horre international. Non kode radio lutani fulɓe international. Habaruji kode radio cahiɗi labɗi belɗi ndeni fu e keɗiten sautu pulaku international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen, garin makediten jonandu asli meɗen. Gime fulɓe finatawa suudu ndu rewɓe mawɓe jango woni hirde nde bacciɗo sautu kode international. Durngol e demal jamuɗum risku siyasa duniyaru e faamu dina mako ɗo kode international. Tariha baba men Shehu Usmanu bina Fodio taskaramji belɗi ɗi fuɗo kode international. Keɗiten mafamoyen wa'inai yakeji meɗen albarka taskaram radio kode international.
heɗitoɓe assalamu aleykum barka men ɓe jemmare hannde barka men ɓe lorki fotta e moɗon nder taskaranji suudu radio kode international suudu radio waɗandu ngam fulfulde e fulaku iga ɗo abuja lamorde leydi nigeria inde an ayuba laamiɗo muñal salminto e foɗanki walla ɓangal taskaranji amin ɗi jemmare hannde altine 2 lewru joabru hitande 1445 ko yadata 4 lewru 14 abru hitande 2024 to nder taskaranji ɗumin taski waddunoki on hannde min jogani on rahotoji feere feere nden i woodi taskaran hirde welde to keɗitoɓe hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi ngam non woɗɗi e jonde ngam heɗitiggo taskaramji ɗimin taskani on hande keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere feere ngam ta on daɗe. to madalla nder rahotoji ɗumin taski waddunoki on hannde on nanay dada saare ardiɗo leydi nigeria senateur oluremi tinubu imalan nuhu ribaɗo ardan waɗango lesdi du'ayeje iga abuja da rahotol al'amin giɗaɗo jada Dada sare horejo lesdi Nigeria sanata Oluremi Tinubu e sauro ardiɗo lesdi Nigeria hedi ko larani fijiren to malam Nuhu Ribado ɓe ardan waɗango lesdi Nigeria do'ayeje ngam ɗaɓɓugo koyɗum ɓillaji lesdi Nigeria yidata ɗum waɗan do'ayeje ɗen les jagorgal ardiɓe dina Islama e tokkiɓe dina Christian ngam ɗaɓɓugo wallinde jawmirawo dow masibo saɗirmaji lesdi Nigeria yidata Chief Segun Balegun Afoloruni kan lattiɗo directajo mo taskiti do'ayeje andini ha Abuja bana no cakol kubaruji Daily Trust suɗiti o ɓesdi e wi'ugo woodi haaje ko moye hokka wallinde mum ngam waddugo ragare ɓillaji lesdi Nigeria yidata o wi'i ɓaawo do'ayeje ɗen min woodi tammude jawmirawo maɓɓitan laabi ɗin min heɓata koyɗum ha o wi'i Nigeria nastan nder tande 2025 nder feesare kero rahotol won ɗon Al-Amin giɗaɗo jada kode radio international iga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Al-Amin giɗaɗo jada a yettama. Be amin jemma e nyalawma ton gossoro be gumbar radio man domi taadi 49 nder Abuja ndarde go nyalde fuu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio kode international fe ummatore konde min ɗon ngam onon ma gonden be amin. Gwamnati diwal Kebbi wurtinoy taskaran honugo safara ɓi adama iga birnin Kebbi da rahotol Abubakar Malami Bagudu. Gwamnati a kauran gandu mo jewol Kebbi ni taskaran kanka wurtinoy ko honugo nyamugo neɗɗa ko ummatoje golɗon wallifi tun lamorde zuru e jihar Kebbi wangini wigo jottani ɗum hakkilana wigo ɗum watta wato safara ko ɓi adama nane mani yamuga neɗɗaku kamatta shanu jahargal e lumoku tijaraku dow ɓiɓɓe ummatoje gwamnati zai kauran gandu o yi'i kanko ni ko wodi niya wigo hakkilango neɗɗaku kala ummatoje fu o leɗɗe goɗɗe ɗum ɗon hocca himɓe ɗum sippaɓe nden bo ɗum yaha ɗum yaraɓe ɗum waɗa jagjungo ɓe dow no hana to kanko joni o hocci jaɓuɗe wigo kala ummatoje fu ɗum hakkilana ɗum nden bo kala zuriya fuu laato ɓi adama huni hakkilane hana e yamugo neɗɗaku muɗum ɓe watta jawabu derode gownajo on wato laatiɗo lutanɗo gowna on wakkati ɗum watta mawre e ton zuru e jihol Kebbi kono retired wato ɗanladi laatiɗo hokko shawara dow shanu rento e jihol Kebbi o wi'i kamɓe soje en hiɓɓe ni wala ko ɓe kakkilani sai renugo hakke ummatoje e lesdi amma joni taskaram kaka gwamna kauran gandu wurtinohi
ɓe ɗon hakkillika no hani fuu. Nane ni ɗum hocce himɓe daga ɗo Najeriya ɗum yara ɓe lesdi Niger ɗum yawata fa yato Libya. To joni kanko gwamna Kauran Gandu oyi ɗo e jihol Kebbi ɗum fotata heɓugo habar goɗɗo hoccama yarama ngam jaggine yago lesɗe yaasi. Nden bo cukalon pamaron Kano ma nder ɓaale o watti didaɗi wigo ɗum lencita kala nangaɗo e jaggina suka nder ɓaade fuu to sako wala fa ɗum wadda ɗum nden bo ɗum hiita ɗum dow no hani. Kono Kauran Gandu oye kanko o modibbo noon janginɗo jangirɗe e primary o anni ɗume won darorde suka e famarɓe ɓawo nden bo o jangi ɗabi'aji ummatoje. Majum ɓi adama fuu hani hokke hakke muɗum nden bo ɗum anda yigo darorde lesdi neɗɗaku muɗum kaw neɗɗingo ummatoje. Idris Kauran Gandu o wi'i lesdi Zuru lesdi nonde laati worɓe laatiɓe jagganike lesdi waɗi kuuɗe sewje ɗuuɗi kan woni e lesdi Zuru. Ngam noon ɓe andi ɗume woni lesdi andi ɗume woni darorde himɓe. Nde wata bayanu kanko ma laamiɗo Zuru Sani Sami o wi'i darde maɓɓe laamiɓe dondonu koode ɓe joɗani wigo ɗum wadda kiita ɓe kakkila ɓe gaɗa bo adlaku hakkunde ummatoje. Majum ɓe jiiɓe ceeke dow taskaran kaka gowno Idris Kauran Gandu waddi balɗe ɗe nden bo ɓe naftiranka dow no hani. ɓe ƴami saaro goɗɗo jaalirɗo mawɗe den koye kamɓe saaroji. Lalle minon saaroji alhamdulillah mi nani belɗum ko gonati wurtinoyi taskaran honugo ha ñamol ɓeɗɗaku himɓe hawtade e hakkilango sukaɓe. O yehi yeego wigo kamɓe ni sukaɓe nane laatiɓe jaggine kay ɗum nderaki ɗon ma fa kocceteɓe yaha waɗa gayna malla bo biro to joni ɗum hocce jawruɗe kawte mi yetti Allah nanga yahugo gure dara noynon ɗum hakkilananta sukaɓe kocceteɓe e waɗa durande kala mo anaka adilaku fuu to sekola kamɓe kan ɓe jaray ɗum kiita ɓe bo kiita kan ɗum joɗoto e arɗo e rugga en e ardiɓe fulɓe to ɓe goni fuu ɗum wutuna laabi kanduɗi ɓe naftirta shanu hakkilango ummatoje e neɗɗaku muɗum. Taskaram kanderaki ɗon tan ɗum hawti fa e lawe en e bo laatiɓe ardiɓe pattule fuu hokkama didaɗi nden bo yaha nanga hakkilango moy no ñaami neɗɗaku goɗɗo ɗum wadda ɗum yeeso hukuma ngam hiite. Ceertulo gon ɗon Aboubacar Malami Bagudo e gaɗoji ha Kebbi. Aboubacar Malami Bagudu a yettama. Joni da taskaran RFI fulfulde kawtal koppi kode radio international keɗite jam. Abdourahmane Diallo mi salmini on. Mi salmini on. Orgal wote woɓɓeyna ɗum campagne e francire hino jokka e nder dawlaji ndentuɗi Amérique ɗe gandi ɗe wote waɗay e nde talatare satinde e nder ngal orgal ngal ɓooyi saabu na waɗi jonte walla lebbi gila ɓe candidat ɓe ɗiɗo fuɗɗi e fuɗɗingal yewte en si hawri ɓe no wowla ko fati e Afrique. Haray fi Afrique tawraka ko ɓernde o folotirgol ɗo haray fi Afrique yaltali ga moƴƴa haray noon ɗum ɗon na ko piwum hawniku on andi haray Afrique tawaka ko ɓuri mapingol communauté américaine on Afrique tawaka ton ko donc c'est lesti piji ɓurɗi mapingol communauté américaine donc haray fi Afrique ɓurtaka haalaji ga kadi pandi donc ɗum ɗon kadi noon haray no holli e laamiɓe ardaniɓen hoore africain ɓe ɓen haray ɓe duwa wakkilagol ɓe immoɓe daro ɓe gollana leydi ɗin ɓe gollana jama africain wara ɓe habbaki ha pays goo haala fi maɓɓe ma nodda ɓe innare men walli toon. Wonwa Donald Trump o hoorejo leydi kiɗɗo on no andira ngaygu ko fati e yimɓe feruɓe walla yimɓe ɗanniɓe naati e nder ndi leydi makko hiɗen yiwde e nder ngal orgal makko himo iññina ɓen himo ŋiña ɓe himo woola wonwa ko fati Afrique e yimɓe kongoleɓe walla kongonaɓe ko honno o yiruɗa ɗum beele ɗum no maapini walla no anini yimɓe Amérique naɓe tawa iwdi maɓɓe ko Afrique. Africain ɓe buy ari naatiri ko laawol leyga telema Mexico haray ɓen ɗon noon haray no maapiji ɓe landi est ce que si Donald Trump laamitike ɗo kadi duuɓi nayyi kamɓe haray ko honno woniri aray avenir maɓɓe on ko Amérique ɗo donc haray ɗum noon ko mapande molanande wonande communauté africain immigrant wonɓe ɓen Amérique ɗo haray ɗum noon hiɓe maapi. Wonwa Donald Trump ko o laamino ɗen andi o wolno konngol ko fati e leyɗe Afrique o woni ɗum ko leyɗe tawoje wona ko laamu moƴƴu woni ko leyɗe addayɗe tun soñdia o wi ɗum e françire ko pays de merde
beele ɗon ɗamini so hawri o heɓiti laamu mo waaway waylude nden darnde makko walla koko wonno ɗon o jokkitoto en habbitaki himo change moƴƴa on habbitaki haray mo wayliti konnguɗi makko ɗin moƴƴa par ce que ko haalɗen ko haray ko ma enen yimɓe afrique enen laamiɓe men hoore men afrique ko ma gollen ko ma hettoɗen si yimɓe hedditiiɓe goo teddina en kono si tawi en gollanaali hoore men en gollanaali pays men yimɓe hedditiiɓe goo teddinta en surtout yimɓe sifa Donald Trump haray ɓe haalay haalaaji ɗiŋinɗi ko woni noon haray piiwum kesunno yani e mum par ce que ɗon anndi haray o foolondirgol Amérique hakkunde Amérique e Russie hakkunde Amérique e Chine foolondirgol ko hombo laamoto aduna on on ndi haa oɗo leer fayda ɗi duuɓi 30 feƴƴuri ɗo ko Amérique koñete ko laami aduna on kamɓe woni hikki yeeso aduna on iwtiri ɓaawo donc kono jooni ɗum ɗon change de no piireede yiɓe foolotirde yiɓe cippirde haray hakkunde maɓɓe e Chine hakkunde maɓɓe e Russie ko hombo tigi tigi on han continuata hikkagol yeeso ka o ɓe senditay mo kala haray hikkorto yeeso groupe ngo donc mi sikki on sabu compium kesum ɗon no wawa wonde hara kala laamiɗo ɗo Amérique woni Donald Trump woni Kamala Harris hara ɓurta happugol konnguli mon ɗin kono kadi haray ɓurta mejitagol ko honno haray on cippirgol ɗo maɓɓe hakkunde maɓɓe Russie Amérique ko honno Afrique naatirta ɗum ɗo wallitoɓe kamɓe donc mi sikki téléma ɗon haray no wawi changegol seeɗa kono en habbitaki changement moƴƴo candidat jo heddiɗo o ko candidat jo démocrate ɓe ɗum ko Kamala Harris himo tijji kanko wonugol debbo arano hoorejo ndi leydi kanko eɗen andi ko woni cukko hoorejo Joe Biden ɗo o ari Afrique beele kanko kadi mo jogiti yi'ango ko fati e Afrique ko fati e jokkodiral hakkunde Amérique e Afrique haray ko holli konko kene haray kanko himo suusini enen africain ɓe ɓen ɓuri Donald Trump ko holli konko kene haray himo teddini enen africain ma mo faami fii ko africain ɓe ɓen kon ɓuri haray Donald Trump ma hara himo intéressé ni e africain ɓe ɓuri Donald Trump kono ko ɗum ɗon holli ko kene kono haray ko annintingol point molanaɗo enen yimɓe jibinande Afrique e leyɗe Afrique e laamiɓe Afrique ardiniɓe hoore Afrique ɓe haray président jo kala suɓaɗo e nder o cippiro Amérique ɗo hakkunde Donald Trump e Kamala Harris haray kala mo américain ɓe ɓen suɓi ko ɓe suɓanimo ko fii defandugol wallitagol américain ɓe ɓen pays américain haray na wallitagol pays africain ɓe ma na wallitagol pays go ɓe suɓi kala lanɗo lamminaɗo e leydi mum ko ɓe lamminirimo ko fii wallitagol ndi leydi ɗon ko defandugol intérêt ndi leydi ɗon haray kala woni ko Kamala Harris laami woni ko Donald Trump laami haray ko fii américain ɓe ɓen e fii pays américain ɓe lammina ko fii ɗum ɗon ɓe defandata intérêt ji maɓɓe ɗin haray enen laamiɓe men ɓen toon no doit andude ɗum kamɓe kadi ɓe doit wakkilade ɓe anda ko ɓe lammina ko fii defandugol intérêt africain ɓe ɓen e leydi maɓɓe ndi hara en habbaki to goɗɗo goo si laamike nokku goo lamminama e leydi goo sikken kon ɗon arata walla en probléme ji men ɗi. Abdourahmane Diallo mi yetti on sanne on jarama. onon kadi mi yetti on jarama fottano. minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Code Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. RFI fulfulde on yettama heɗitoɓe ta on goyte yon keɗito taskaranji suudu radio Code International wondu Abuja lamarde leydi Nigeria on mbawa heɗitaki taskaranji amin dow matotiral amin ngal internet www.code.net nanta channel telegram amin www.t.me/Code radio nanta channel YouTube amin Code TV ima radio garden.
mo itinon jonde ngam heɗitaki taskaran hirde welde inanta al'amin giɗaɗo jada hirde welde heɗitoɓe assalamu aleykum barkamen e wakkatire nde barkamen e larugo fotta nder taskaram hirde welde asawere nde taskaram hirde welde wowi lornugo hakkilo dow fiiji hande e jango ha fahin taskaram hirde welde lartan nden ma bo janga mijoji ko on windi to Facebook amin ma bo WhatsApp min al'amin giɗaɗo jada taskiti foɗugo laɓagal taskaram asawere nde nayi wonnigo wakkati heɗite gimol ngol madalla taskaram hirde welde ɗo hofna heɗitoɓe meɗen ha lesdi feere feere nder adunaru takanas wonɓe nder lesdi Kamaru ha fahin min jejjitayi heɗitoɓe meɗen wonɓe lesdi Niger onon ma wonɓe lesdi Chadi on woytaka hatoy heɗititoɓe men ha Burkina Faso onon fu on jarama ko ɗuuɗa heɗitoɓe men ha lesdi Senegal e Mauritania e Gabon on yettama ko ɗuuɗa onon ma heɗititoɓe men wonɓe lesdi Nigeria on yettama ko larani diwal Adamawa e nanta Taraba Bauchi e Gombe e luttuɓe fu on jarama de ko min wartoya nda gimol ngol heɗite jaam Hauwa Pullo Gombe